dum non alhamdulillahi rabbil alamin o do saha allah wadi paaden ko e lewru teddundu lewru wetendu ramadanul muazzam wa huwa shahru siyam wal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi mursid hadhihi al ummata لما اختار لها من الإيمان والإسلام شرعا ومنهاجا معين من أراد به خيرا على فهم قواعدهما وحفظ فروعهما حتى امتزجت بلحومهم ودمائهم امتزاجا فانتفعوا بمعرفة ضروري علم دينهم ونفعوا به من الخلق أفرادا وأزواجا نحمده ونشكره على نعمه التي لا نحصيها ونستعينه ونستغفره لذنوبنا التي ارتكبناها انحرافا واعوجاجا ونؤمن له ونتوكل عليه افتقارا إليه واحتياجا ونبرأ من الحول والقوة إليه براءة نجد لها سرورا وابتهاجا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا صيرت حلونا مرا وعذبنا أجاجا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد لداء ضلاله علاجا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تمتزج بالروح والدلوع امتزاجا وتكون لكل خير سلما ومعراجا ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أطلعه الله على جميع الخلق ليكون سراجا منيرا وأمره بمحاربة أهل الكفر حتى دخلوا في دين الله أفواجا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين حفظوا دينه وأذاعوه فصار سراجا وهاجا صلاة وتسليما نستمئر بهما العفو ونستنتج الغفران استنتاجا وعلى جميع الذين جاءوا خلفه وعلى جميع المسلمين عامة ورضي الله عن قطب الكون وتاج العارفين شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله تعالى عنه وعلى كافة خلفائه ومقدميه وتلاميذه إلى يوم الدين بندرا بتدو بهتيانكو برجمن رجنان كاغلويا إذا صوت أواوي يتياري فف ballal Muhammadu Siraji Diallo e wa imbi on kala lawul gongol assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tagalitude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam ism bin rad sharman shaykhna Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu e nyaagade Allah wiluya Allah kirido yo won e dendangal maybe men e maybe julbe fof Allah kadi heddan en mobe men e seram be men e jihna men baydana bi challal baydana bi kisal yettode kadi wodani Allah kadi en jettondiri Allah enen fof en dendi en mbadi kongol gotol yettode Allah wiide alhamdulillahi rabbil alamin Allah jaltindo ene de do golle jowitiide e daka Allah wadi daka o wadama e jam o gasi e jam cerno o ene hisi dentangal fof ene hisi hay Allah goto ala hay tampere wotere ala hay caddele goto ngala dum non en nyaagima Allah kala ko rewa ton Allah yo Allah jaban en kala ko wofa ton Allah kadi yo Allah yafa kala ko Allah fecci yanobe be yo Allah kadi fecci hono dum don heddinobe be maybe men wownobe yaade kebaani yaade sababunde wonde ko ruttibe to Allah subhanahu wa ta'ala sikki alaka muruhuji mabbe ngari eden nyaago Allah ne be ngurinde fodde ko be peccotono henko yo Allah kadi fecci be hen ko buri dum timmude bi Allah kadi rukuno hattan yaade ha dido dumunaaji hattan natti nawaade jum en dunki yaade be ne kadi kala ko Allah feccuno yaabe tonbe kambe no yo Allah feccu bi hen ko buri timmude be ganduda kadi ko Allah haali ngojaaji Allah haali celle keba wasde hebaade e Allah haali haajuuji aduna
ina jinno yaade keɓani yaade ɗum ɓenne kadi kala ko Allah feccuno yaaɓe ɓe kadi yo Allah feccuɓe hono ɗum ɗon, yaaɓe ɓene kadi yo Allah jaɓanɓe golle maɓɓe toon fofoof, gila ko jomum tampi e ko jomum warñi e ko jomum heyɗi, kala goto yo Allah feccan ɗum feccere ɓurde timmude. ewa ɓe ganduɗa kadi jahani sababu ne mbawata yaade ko rewɓe, Allah waɗi kadi darima no yohoɓɓe no jaari, gaddi balle mumen, gaddi peeje mumen, gaddi lacceje, gaddi cengleje, gaddi maaroji, gaddi haalisaji foof gaddi pour yohoɓɓe ha mbawa wonde tone sifa moƴƴo. ɓenne kadi yo Allah feccuɓe hen feccere ɓurde timmude, yo Allah yoɓɓe moƴƴere, yo Allah waɗɓe koɓe joguitaari l'islam, yo Allah heɓluɓe keblogol moƴƴol kala nde l'islam dari taw Allah ne hokkaɓe sembe e hattan wawde gollude l'islam o ha gasa. sikki ala daka ewa ko gueɗe e gueɗe l'islam ko e mandiji l'islam, saabu mawninte toon ko Allah subhanahu wa ta'ala, wurtinte toon ko sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, sattete toon ko lawol cheikhana Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e sifa jokkere en ɗam. ndeke eɗen ñaago Allah yo Allah junnu oɗo ni'ama oɗo ceerno men gardiɗo en hen ceerno Ahmed Tidiane, yo Allah ɓeydanmo hen cellal, ɓeydanamo hen kisal, ɓeydanamo hen hattan junna balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe, o ɓooya ardade dental ngal, enen ɓooyan hedde caggal makko. ko noonne kadi diwan men o kadi ha yetti nokku men galoya e gardogol ceerno Abdoul Kérim Kane, eɗen ñaago Allah kadi yo Allah sembin dental ngal ha nde yaadu foof yontu foof Allah waɗi hen ne woya yeehe e jaam, arte e jaam, ɓooyi yeehede e jaam, woowi yeehede e jaam, kadi yo duumoro noon, kadi yo continuer noon, saabu barke Allah inala ɗum sallallahu alayhi wa sallam. yimɓeɓe foof jettodiri, wuuro ngo foof yettodiri, diwan o foof yettodiri, ceero kadi yetti bandiraɓeɓe foof, bannoɗo hen emo waɗano hen foof, kala goto ɓerde mum ne selli hen, kala goto duwawum ene timmi hen. eɗen ñagono Allah, eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala tan ko ɓuuri himmude ko tan ko yo Allah jaɓan en. so Allah jaɓi tan foof ma feccu kala goto ma heeb gueɗal muɗum ha timma, wonɓe e ladde yo Allah jaccin, ñawɓe yo Allah sellin, wonduɓe caɗele yo Allah ittu, mawɓe yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane, sagataɓe yo Allah timmin cagatagal mumen, wonɓe e dewle yo Allah tabitin, ɓe wonani e dewle kadi yo Allah newnu, dañɓe ɓesgu yo Allah waɗi hen barke, dartoɓe ɓesguji kadi yo Allah newnu. kala goto donama e anniya mum eno yiɗiri ni, Allah noon subhanahu wa ta'ala kanko ɓuuri andude no moƴƴirta e neɗɗo o, ko noon kadi o rokkirta neɗɗo o. ndeke eɗen ñaago Allah yo suɓana en toon ko ɓuuri, o rokka en kadi ko ɓuuri, o rokka en kadi eko kanduɗen, saabu barke Allah inala ɗum sallallahu alayhi wa sallam. ewa so ɗum yewti seydi Mouhamadou Sadji, ewa kaɗo haala ne jogori fawoyede to radio min radio nanka galoya. ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina, oɗo saaha Allah waɗi paɗen ko e lewru teddundu, lewru wiyetendu ramadanul mo'azzam, ewa huwa chahru siyam wal qiyam wa tilawati lqur'an, chahru litqi wal rahmati wal gufran, chahru sadaqati wal ihsan, chahru tuftahu fihi abwabu ljannat wa tudaafu fihi lhasanat, ewa chahru tujabu fihi ldaawat wa turfau fihi ldarajat wa tugfaru fihi lsayiat wa yujawidu llahu fihi ala ibadihi bi anwai lkaramat. aha nduɗo lewru iɗi mofti ɗeɗo gueɗe foof, ko adi foof ndu wiyete ko ramadana, koro noon ko ramadanul mo'azzam, ko lewru ndu ganduɗa ko lewru hemdu teddungal ɓurna e dendangal lebbi. Allah wi inna iddata lshuhuri inda llahi ithna ashara chahran fi kitabillahi, so tawi a namdama hitande Allah nde no foti lebbi goni hen ko lebbi sappo e ɗiɗi. lebbi sappo e ɗiɗi hol hen lewru ɓurndu barkinde, hol hen lewru ɓurndu munude, e hol hen lewru ɓurndu hewde fayida, e lewru ndu ganduɗa kañum woni almami e lebbi he fofoof, kañum woni kalifa e lebbi he fofoof, kañum woni chef e lebbi he fofoof, kañum woni lamɗo e lebbi he fofoof, kañum woni baaba so hoddirama lebbi keddiɗi ɗi foof ko ɓiɓɓe, kañum woni gorko so hoddirama lebbi keddiɗi ɗi foof ko rewɓe, kañum woni galo so hoddirama lebbi keddiɗi ɗi foof ko miskineɓe, kañum woni ceerno so hoddirama lebbi keddiɗi ɗi foof ko almuɓe. holndun lewru ko lewru korka, lewru korka tey Allah ɓurni e dendangal lebbi, lebbi sappo e ɗiɗi foof so ndendi hol gonɗo hen lewru ɓurndu moƴƴude ko lewru korka. ndeke sa nani ramadana tan ko nduɗon,
dum wari bi in rindu ramadanul muazzam lewru munu nan daccuni huwa shahru siyami atawata e hitande he lewru nu ganduda ko la buddatan kala poddo horde ko ma hora dum ha laata daade kay joomu ala ngantu poddo horde fo yo horo amma dum tan nata e sappore wala wonta kefero ko lewru ramadan atawata dum e munum yawade wiide munum yawa ko ma ko wara tan alay sago ala yawa ko ma ko wara tan alay sago humtaram ala dum koy korkatan ya shahru siyami ndukay so tii tan ka kilifado ar jogi hattan horde la budda ka koro sa dawala sa metta sa horan tan a yeddi jogdu e jogli l'islam sabu l'islam wadana ko caldi joyi bunyal islam ala khamsin shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa sawmi ramadan tagal asini allah atabitani nalado allah sallallahu alayhi wa sallam nalal atuppitima julde ma de nyibi selli so tawi ka poddo askude atuppitima askal ma no yaltiri rewi hen tan ko korka caldi di ko joyi salnduna yabirunu kundu korka salnu adandu ko sennuti allah inalado mudum saldu dimiru ndu ko nyimnude julde saldu tata biru ndu ko tottude asakal saldu na biru ndu ko korka joy biru hajju aruita ndeke so tawi tan caldi di ko joyi a fukki hen saldu wotur keddi dina bay rewde hen hala ba nde korka wana farilla ma farillaaji di lumbidi e dar farillaaji ala korka ko base l'islam kono so ngaji l'islam dari di caldi di korka ko henjeya so pama tan aswa danje ko wiyete l'islam aswa danje ko wiyete iman aswa danje ko wiyete ihsan ndehe korka wana mi welama mi hori mi metta mi woppi ala no woni obligatoire ema ko ma njula ko non kadi woni obligatoire ema ko ma ko wara hadan ma horde tan so tawi adani cadele den kad ma horde den cadele masiki won ko haleno hen en hen danje di jam fi leeru so tawi ko debbo o mo hattani horde o yidi horde kono ijam na yalta e makko on wawata horde kono non dey kala hen ko horani ko limo yow kala nyalo mo horani o limat so lewru ndu mayi o sere ijam ko jobu yow den don balde amma dum ko bisnudo amma dum ko musallani amma dum ko gondo e damgal de do gede de ganduda tan dum do wawa yatude korka sabu cedele e neddo do de kala hen ko horani o limtu o limat ha ko so korka ka gasuyi on den cedele iwi e makko ko yobto ya korka ka wadde andi wadde haybe do wadde nyafaka di haybe do wadde andi nyafaka wadde korko hunde monde dum adduna mo wiide sahru siyami lewru ndu kay ndu namdi tan ko korka a wawa rewrude hen allah ko buri korka ndu do lewru hay sa rimdini ko mi anda wiide hay sa wadani allah ko mi anda wiide ha da tan wona korka o soxlani way ko nyalama julde taskini so tawi ada hattani layyade a wawa rewru don allah nyede hen ko buri layya ko layya tan wadde lewru ndu ko sahru siyami ko lewru korka kadi ko shahrul qiyam ko lewru darade de non wodi ko fasongaji adnan daragol tan ci ka ko huccu sajjarum tan fay jama hibbil ya dar dum ko henje ko gonga kon darade de ko darade e gede fof darade e gede moddi fof kal tan ko ene wi dum do ene moddi tinno da daroda hen so hoddirama ko sappo ngollanoda beyda ha wala nogas so tawi ko nogas ngollanoda beyda ha wala chafantisi dewe ma allah fof beeto da hen so tawi an jam ngadrun da ko jam fof tan wadande allah darde didi jun lewru ndu ari beedu ko bada nay bada jeegom ha sap ha ko hatta ma rukuma fof so tawi an ngowno da kala nyalawma ko sakkade bu sap ko warka ari wotu nogas an ngowno da kala nyalawma ko sakkade longere ko warka ari wal longe jeedi longe jeedi longe sap de wonno ko ngancari ko lewru no ganduda ko lewru porfito ewa wonno aada allah sa wadani allah gotel tan o wadan ma sap e sifa hatta makko e sifa bural makko
kono korka sa wadi gotel hay gor anda ko ngancari ene wayno leydi waye kono so promotion wadi tan dum kam en yirdum gise meden sowata temen nay tan bonno da hebdo ko temen nay keba temedde jesus ko wara saha nyalomaaji to ko firuuji en belti sa soodi temen nay de be dublamma ha wona 5% temen nay de ɓe gaddanma temen nayyi goɗɗo won temedde jeetati ɓe mbattanma hen goɗɗo won ujunere temedɗiɗi ɓe mbattanma hen goɗɗo won ujunere temedde jeegom ɓe mbattanma hen goɗɗo won ujunnaji ɗiɗi wona hande kala coɗɗo temen nayyi ko ujunnaji ɗiɗi heɓata wonno aada tan sa soodi temen nayyi ɓe ɓeydanma hen temed ɗiɗi walla cooda temen nayyi ɓe ɓeydanma hen temen nayyi on temedde jeetati kono saaha eɓe belto ha ɓurda sa soodi temen nayyi ɓe ɓeydanma hen ujunere temedde jeegom wonde deke noon tagaɗo wawi gollirde ni saka Allah taɓɗo o ɗum woni fayidaji moftiɗi e korka sa nani qiyam daranade korka ene e banggue lahir mum ko feñi hen eko lolli hen ko hebbinde darɗe jammaji ɗi hebbina hen darɗe ñalawmaji ɗi ñalda e korka kono oɗo qiyam noon omo firlito e kala hunde kala moƴƴere tan wawde wonde nde mbaɗannoɗa ɓeytu sa wattano mbaɗa so tawi an a wonano adama wonano yaade jama so korka ari porfi kam nde ha jama so tawi an nde wonano korka nde ko waktuji ɗiɗi tan jahnoɗa jama joni korka ari joyiɗi fof ya jama hankkandi sa faami tan koni yarata an ñalawma fof ka joom fuuru gonɗa ko sakkade locol mur joni korka ari ɓeyit gongol mbaɗa loce ɗiɗi walla mbaɗa loce tati an ka pullo cippo kosam ñene fof gonɗa ko sakkade horde kosam joni korka ari waɗ kore tati mbaɗa kore nayyi ɗin sifaji hankkandi goto kala no yaari an wonno adama ñalawma fof ñaganɗa ko hisbaji ɗiɗi alqur'ana ɗum wonno adama ɗum wonno abitima joni korka ari ɓeyda mbaɗa hisbaji sappo mbaɗa hisbaji sappo e joyyi kala moƴƴere nde gonnoɗa ɓeyda kala nde moƴƴere nde a wonano efɗa ɗum ɗo woni ɗiyam caggal noon jammaji ɗi aɗa hokka darɗe ɗen darɗe noon hay sinno kam woni jeeyaɓe Allah nattuɓe hen ene toɗɗo ene mbiya hande ko darɗe joyyi hande ko darɗe sappo janggo ko darɗe jeegom ɗum kam wona lasli woni lasli tan koko nelaɗo Allah wino ko sallallahu alayhi wa sallam walla ko yumma Aishatu sifino e nelaɗo Allah wonde kanko so korka e so wona korka foof o meeɗa ɓennude darɗe sappo e goho o meeɗa mankude darɗe sappo e goho ale rewuyuji goɗɗi darɗe sappo e tati ale rewuyuji goɗɗi darɗe jeeɗiɗi wa ala kulli halin jamma foof kam waɗan Allah ko famɗi foof hay sinno ko darɗe ɗiɗi so tawi ɗum wonno adama eko wona korka so korka ari noon sababune barke lewru ndu e moƴƴere moftide e lewru nde ɓeyda wi qiyam sa anda nduɗo lewru woni lewru sahru tilawati alqur'ani durstetede alqur'ana i holko haɗata saabu alqur'ana ko hen jippino Allah wi ko sahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan ay nduɗo lewru indu muuni ha ɓurti ene jeeya ko Allah muuninirindu koye mayru jippi alqur'ana ay alqur'ana ene handi e jangede kala lewru saka noon lewru ɗo alqur'ana jippindu alqur'ana ene hani jangede e kala saha saka noon so arti ha e saha to alquran o jippinoɗo ɗum addan lewru ndu wiyede sahru tilawati alqurani lewru ndu ne wiye sahru ramadan lewru korka ene wiye sahru siyami fof ko lewru korka ene wiye sahru qiyami nde wonno ene yamira ɓeydugol fa'idaji ɓeydugol darɗe yo waɗe hen endu wiye kadi sahru tilawati alqurani lewru durstitade alqurana nde wonno alqurana ko e mayru jippino lewru ndu kadi endu wiye sahrul itqi lewru dimɗingol lewru jesraji lewru ndu ne wiye sahrul itqi lewru dimɗingol woni lewru dimɗingol nduɗo lewru haqqeno Allah wawi yurmade hen tagore nde e wawde yurmade hen leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jammaji e jammaji lewru ndu kala jamma handunoɓe nannede jeygol fodde ujunnaji ujunere neɗɗo to ɓeeɗo ɓe golli e Allah ko ganduɗa Allah ene foti leptirdeɓe ɗum Allah wiya ɓeeɗo foof
sababu ne barke ndudo lewru mi rimdini be jeengol e be njaabi pay aljanna to ko jeengol be gonno be kadi ngum moto ne ngara to ko joni may ene tuuni Allah ene ngaskitin e Allah ko haanaano ene memi hurumaaji Allah de wonno gurdo kam waawa dadde e goofi sabu wadata gooful ko juldo kefer watta gooful kefer onga siwa wonde juldo saka rindene bakkat bakkar ko juldo wadata dum jonnon din don bakkatoji ko di salte on salte fo taaro naade aljanna e be ponno nanede jeengul be cocce habe laaba be puddo faade aljanna e ngara no be ngurini Allah wiya sa yi jeengul ene soccha ko min wela ko do sam welama mi soccha be tan e narandam wotere joni mi soccibe yobe pa aljanna dum ene hebo e kala saha ko do buri wawre hebaade ko ndudo lewru shahrul isbi wadde lewru ndu ene wiye lewru dimdingul lewru ndu ene wiye shahrul rahmati lewru yurmende ara faama dum tan hay sinna ko e gonkamen tan hay sinna ko gonka made misal tan e sandaji e pedjo men pinano subaka tan non ga dañ ko choodi mbur ngida wadde ataay tan non ga dañ defa ko sugar ko mbadi ataay adi dum kono so lewru ndu darima ngira ko sukaraaji ne mañjotam wargaaji ne mañjotam mburuuji ndewana na korkande kala kebdo ko pum mburu so nyaami gasi ko ha tisbar tan yirta goddum tisbar o kadi yalli hebe yalli wasa dum kala dewde almudagal yi dum kono lewru ndu so ari jume jakkan mburuuji ha kebda kala nyaamde ko ma urta jombe yi ngandum din ndewana na korkande kam wayano ni walla na jobe ne biya e Allah so korka mayre yo jokku ni kam no wayni cero yo jokku to ar hoddo no e koddi mo ganduda nyaaman ada dara hirto ada dara hasito ada dara hay batta wa medde e ko fewo jatako kon so lewru ndu dari ma tan ndiya watta wadde buluji tan en tolino sandaji battaji an kandi kejje woni kejjaari kumtaari dum fof ko barke lewru ndu yurmende Allah hewde e lewru he jiya wobbe hen nyamanno tewran ko par 3 mois ha 3 mois wala taski ha taski kono so korka ha darima futur fo tewde fes woni kumtari futur fo tan jiya kumtari en defe anda foto umorso ko ballal Allah yurmede mudum wadde lewrundo wadde ko sahrul rahmat ko sahrul rahmat jiya yelofnobe so to bi be njoliima ko wanana e korka joomu heew jippo datan ko hedde 600 en 700 en tender chefan ne tender chefan jeego kilo yel sugar ni kono so korka ha ari dum kalnde en jippone hoota ujunere ujunna kiti kiloji sugar kiloji tamoroje daga andi lewrundu kono sahrul rahmati kono lewru yurmende Allah Allah jogi yitere yurmende heerinde ndene yitere mubbitte tan ko e lewru korka lewru no gali ko sahrul ghufrani ko lewru kafrangal bakatuji kala tuubdo e korka ko ko yaafete sa tuubi e ko wana korka yalli yaafe yalli wasa sabu damini tuubde ne damini jabanede ne damini wasde jabanede hay sinno no buri jalaade ko jabanede ko ramadana kam tuubdo fu ko yaafete kala dewal Allah ngal ndewda Allah e ramadana ko ko windate kala bakkar mu tuubda ko ko momtate daccu ni Allah hadde no e horsindema ko kanko soggatma ya huccit faade e tuubu buya sabu gaña koko ari ɓural koko ari moƴƴere koko ari ya huccu hen wadde lewru ndu alhamdulillahi ene wiye sahrul ghufrani alhamdulillahi rabbil alamin ko noonne kadi sayyidi muhammadu siraji lewru ndu ene wiye sahru sadaqati lewru sadakeji ɗum kam en kaali ɗum joni ari hayɓe ngadornoke sakkade ɓe ganduɗa kañum kam ko wiyete sakkade ko kam ngala hen tan kono so lewru ndu darima tan jiya jom ko dañi fof fecca e bandumen ko jom ko dañi fof rende e julɓe jaɓata heroraade haydara wadde lewru ndu ko lewru sahru sadaqati kadi ko sahrul ihsani ko lewru moƴƴingol korka enen fof eɗen gandi ko sahrul ihsani saabu hay coccoro mo yahatano jama mo alano haaju e moƴƴuɓe mo alano haaju e jiyaɓe Allah walla rewɓe won hen ɓornotonoɓe comci koyɗi comci deɓɓi ɓe ngalano haaju e diine ɓe pilotako koye fof nana hen
ariya kambe fofu so lewrundu darima be chanza jappal wobbe hen jogi koltuji din jaltinte tan ko korka ha korka so korka ari tan chomti timmudi fofu jaltine melfeji di fofu jaltine so korka mayi tan di chowedi mofte keddi di jaltine adi hay wado misigaji be hay kambe hay misuji di be ganduda kanyum en nyemtinte di din don sifaji di pewani adi kambe so korka ka ari nana jomni bi woni tabaji kalta jombi woni marseji njahata hen jomni bi won e gede dum ko hundin hankandi won e konseraji won e suwareji ko dartina hankandi ha holden ha korka maya illi Allah rewre tan koy korka wada andi ko Allah wi lewrundu ko sahrul ihsaniko dum ko korka adiyamo alana haaje e deftere dum kay namde de yebbe be tan wala namde no yebbe kursaji be en bi defta de buri marsudi koy korka en bi kursaji di burata marsudi koy korka tajjaade de burata marsudi koy korka alma mebbe burata yide koy men koy korka noddi nobbe fittobe jamaaji be kambe fof be burata yide koy mabbe koy korka hay jinginobe alqur'ana be burata yide koy men koy korka de wonno kala goto ne dari darna yidde mojjinti wadde miskine be ne bur waawde yide koy men koy korka wadde lewrundu ko sahrul ihsan ko lewru mojjin ko kala goto en yidi mo inti do tan famata yimbe be mato e be ngofa Allah tan e mbada ko hanani kono kambe fofde dum yitaaki berde mabbe sabu ngandara dum tan kala hen mo duniya do faade mojjere fof weltos kadi hinyo kadi abbo mojjere nde heddi non ko Allah jeefi kanko ji tagore kanko ji jiyambe no wala fof o feenira be o fewna be sabu bural makko be o majjina be sabu nun dal makko hay goto susa fel dama hen kanko jey fofof alhamdulillahi rabbil alamin o yisa anda ndudo lewru ndudo woni sahrun tuftahu fihi abwabul jannati damudi aljannati fof ene uddite holde uddite koy ndudo lewru lebbi keddidi yama saha uddite yama saha udde kono korka uddit damul aljanna jeerade de fof so wona hay mu Allah yada nadde aljanna ma ede korko ko aljanna fay wa tuftahu abwabul jannati kadi wa tudha'afu fihi alhasanatu mujjireje ne chowe e kala lewru ko wana korka kono buri wawde sowede ko e korka wa tudha'afu fihi alhasanatu tacchu korka ko sahrun tujabu fihi ad'awatu kala ko nduwida e korka Allah koko tiaboto nde wonno ada nyalliti e domka ada nyalliti e heege ada hattani yarde ada hattani nyamti ewa fof ngoppa ndeke so tewi kam do ene yile kulul Allah ene yite do an tan e suuduma longel ma buumgel nan don firwijima mojji nan don ada hakka domka ada hakka heegi sababu ne gullude yamirore Allah subhanahu wa ta'ala dum wadi kala gollal ngal Allah gollana ene laabi kono yettaaki korka sabu korka Allah wi kala ko gollana umu jogi malaikaaji o kanko hettinta malaikaaji di yo nya nyuko ya gulludo o uy kono amma korka dum ko min tan andi gullude mo gallani njulu adi ne njula ganda juli asakal adiya neddo ne asta ganda aski hajju adiya neddo ne hajja ganda o hajji kono korka dum ko Allah tan andi i jomni way natri sudum takka firwi yarandiyam ha dum biso murno kala mu fay jama wona heda tafsir hol gando so wona mo halane wala jidam hay goto andara wadde ko Allah tan andi korde mo horay dum wadde o wi wadde korka ko kanko tan herori yobde neddo wonelta hen malaika onelta hen hay goto ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala succu dirta e yobde kor de wonno ko kanko andi kordo e mo horani sabu neddo ko sifa kawni do kala ko beleda e ma yimbe ganda kono kala ko beleda e ma yimbe ganda so na ko yelti keru wa ndeke wadde kala kordo sikki ala o labbini hakkude mako e Allah subhanahu wa ta'ala wadde dum wadi so duwima tan Allah jabo
amumti hore ma ha labi ak finnyini maccu ngagu a holli hore ma an ka maccu do koydo hay huunde ala ko bawda a wawa gasnude hay batte ko Allah woni bawdo ko Allah woni gasno a fibi odo anni ha pari a werti juude ma a nyaagi ma Allah tan Allah rakat sab Allah subhanahu wa ta'ala ko moddo kono o mo sali fodondirede ko ha ko hanani o fodondire mungu mako e alli yankagal mako dum hay goto renda tabu dum sa mimi tan ayyanmu dum wad wiyete ridal kibriya lahu subhanahu wa ta'ala wudere moni kinare mungu e moni kinare dum ko Allah tan wodani kala goddo biido ene moni kino ene wayno o wi o borno wutte Allah o do ala ko hande so wana e halkare Allah en mulima Allah dum wadi sa burni mako wiyete e wa lubsu tawadu'i wutte yankinare wal maskanati wat tadalluli wat tadarru'i a burni ma dido wutteji a huccite Allah subhanahu wa ta'ala a hullimo kanko tan woni Allah bawdo rokkuti an ka maccudo kanduda koy rokkete a fibi o do anniya haaju o ko satti ko fof sa hullimo dum o jabat dum wadi wede korka ko shahru tujabu fi hidda'atu dum wuji ene njabe hen ko non nek do turfa'u fihi darajatu sa anda korka ko lewru no ganda darajuji ene bamte hen de wonno ene wodi be ganduda Allah subhanahu wa ta'ala ko ko hiblibe yobe ngonan dinal islam yobe ngonan tagore Allah de kono non so muyanani be kuccit gol be kuccita jon non ko ngani kala hunde ko Allah gasnata kono e der hen on wadi sababu yiti neddo o taw haysinno ko waqtu gotal o mo futi julde mo o moccira mo o reworo don tan o moccira goto o ronka wawati gollude dum don ha korka ara wiye korka non ari hankanti haade korka ha ari joni bonande di fu udden ha laaba duttuden e Allah subhanahu wa ta'ala haysinno ko ha lewru ndo maya Allah wada be udda bonande di be dutto e Allah e be pibi wonna so lewru ndu mayi ko be ruttoy tobe e bonandeje he te mbiye baade lewru ndu ari kam be kuccit e Allah be njaha be kuccita Allah e der lewru he be njaha e be ndewa Allah garde de ene ngabba ene kebino e be njiyandirton e annoraaji Allah subhanahu wa ta'ala ene nanna e hadara Allah subhanahu wa ta'ala be ngora non ha lewru ndu maya yoga hen dutto e ko gonno e mum ko yoga hen be Allah de muyi moccande be to berde de hankandi masundiri e annor Allah subhanahu wa ta'ala masundiri e sunna ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam so tawi ko be tijani yankobe dum masundiri e tijani yankagal mabbe berde de hankandi puddima lawde annoraaji be nonka hankandi ruttade e bonande ne be gonnode hay sinno non e ciwa hebi ndari tigi tigi nden kam bernde ne feccunoki koto bonande ndero wonto tan ton bernde de wonno nden bernde ne feccunoki de korka ha ari nden non bi ebe jahaton Allah wadi moccireji Allah e futuhatuji Allah e barakatuji Allah e anwaruji Allah um wanji e bernde he fuddi hebde hunde e bernde he wotti hankande de lewru ndu mayne hay so foccaake e dewal Allah he 100% o ruttaake kam e goofi he 100% wadde o mo lumbiido hakkundo o mo wadde hen acca pola o mo wadde hen poode ndure tan o tinana o maran ha korka ngorka kadi arti de kan korka ngokka arti de tawi feccere nan to Allah to feccere nan to aduna to joni ka do korka ne arti nana golla golle mum kadi e makko de wonno kanko ko keblaado o heblana ko hadar Allah subhanahu wa ta'ala kul uswa dandi hattan capacity woni sembe waade faderum kan korkati golla e makko ko foti gollude makko ko wonta so hoddirnomo ko 50 wonnoga ko 50 wonnoga joni o dani kadi 20 goddo o watte 50 he woni 70% joni o man yare 70% hadar Allah 30 keddi do nan heddi aduna he o tinan o maran ngade ha korka ngokka arti non joni kital len njaabi dum rewmo ha won tan kandi bata makko heewi annaraaji Allah ala ko hejatun so wana Allah tan kandi o fukkito o fayto Allah subhanahu wa ta'ala
wonta hankandi korka eko wona korka fof foti e makko to Allah to ɓen so korka yonti cohlani kadi mbiye ɓeydede e Allah saabu ko hen tan gonno ɓen so korka darima a tintawi mumen korka darima so korka mayi a tintawi mumen korka mayi ɓen hankandi ko mumtiɓe ko majjuɓe e nder hadar Allah ko yooliɓe toon ala ko jiyata sowona toon yo Allah wattu ene e maɓɓe ndeke holko rokkanma ɗum rokkanma Allah rokkanma ɗum ko dewe Allah duumiɗe mbaɓe no korka joni noon so tawi koye cakaneje gonɗa Allah wallima heɓɓitima moƴƴanima nde wonno ɗum wona an waɗanta ɗum hoorema ko Allah wiyete waɗa ɗum e maɗa so Allah waɗanima ɗum moƴƴanima ɓamtima e ɗum hudhudu nafsi ko noone kadi hudhudu duniya gueɗe aduna gueɗe fittandu Allah ittima hen ngabbinima to hadara muɗum ayihi a fokkiti annene gonta soldat Allah subhanahu wa taala ñanta e ɓen noddoɓe faade Allah ñanta e ɓen hirjinoɓe faade Allah ɓe ɓe gonɗunɗa guila adana ɓerɗe ɗe hadana kedde aduna he wonta kadi ko an wone fodde ɓe ala ko rokkanma ɗum so wona dewe Allah duumiɗe mbaɗe no korka joni noon gonnoɗo e cakan so tawi Allah wattimo e pewal on daraja mum ɓamtima ɗum woni kojima korka ene wiye sahrun turfau fihi darajat wa tughfaru fihi sayyi'atu ɗum en kalin mbakkatuji ene mamte hen ɗaccu korka wayujawwidu llahu fihi ala ibadihi bi anwa'il karamati Allah omo moƴƴana hen jiyaɓe makko ɗe omo moƴƴana hen e jiyaɓe makko ɓe e sifaji ɗi ganduɗa ko ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar ene toon ko haalato kono kadi ene toon ko haalatako ala ko rokkanma ɗum so wona korka ɗum koto bangue Allah kono ene toon ko ganduɗa kadi koto bangue aduna bangue cellal ma an ɓanduma aɗi neɗɗo ummoɗo tan yahato docteur wiya min de mi sellani mi anda ko gondumi docteur wiyam wattu horde o wattu horde balɗe ɗiɗi o yiya afiya aɗi ya oɗo ɓandu ndu tedda ɓandu ndu heewi e makko o wiya yowa régime kay ɓurani korka ewa aɗi ya oɗo ɓernde ne hebbina cakaneje taw kanko o wawa yaade gaga rewɓe so debbo so gorko walla o wawa yaade gaga worɓe so tawi ko debbo wiye woni safara makko ko yo horat somo horat tan ɗum ma hel tuyuji ɗi o watta horde tan o yiya afiya ndeke Allah subhanahu wa taala ko kanko tagui neɗɗo kadi ko kanko andani neɗɗo wadde kala ko yamiri neɗɗo tan tawata ɗum ko hunde fayodinde e neɗɗo nde wadde gandi korka warata hay goto korka warata hay goto sinno korka ne waranno Allah wiyatano yen korto baade kay korka ma haaɗi e ɗo haddanma ɗo ɗo dottanma ɗo min ulu'il fajri ila gurubiha alhamdulillahi rabbil alamin ɗum waɗi seydi mouhamadou siraji ɗum waɗi nelaɗo Allah wiide sallallahu alayhi wa sallam siyamu ramadana yukaffiru zunuba saabu tugade hadis annabi sallallahu alayhi wa sallam an abi hurairata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kana yaqul الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن كنا ننديك إذا جتنا بالكبائر وقال الإمام المناوي رحمه الله الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان أي صلاة الجمعة منتهية إلى الجمعة وصوم رمضان منتهيا إلى صوم رمضان مكفرات لما بينهن قرنون كو إذا جتنب الكبائر إذن كو شرع وجزاء دل عليه ما قبله ومعناه أن الذنوب كلها تغفر لا الكبائر فلا تغفر معنى نلاد الله صلى الله عليه وسلم ومشير جنيم بفادي مجره أندين دب وند مجره إن جوجيكو باتنتا إغلو بدون بي moƴƴere wona a golli a gasni tan gasi gasi ala moƴƴere nde ene heddo caggal a heeɓi santage ma ha gasi ɓaade a golli moƴƴere nde ene heddanoma ɗon kadi rendema
ne wonno moƴƴere sa duumima e gollude ɗum ko moƴƴere nde heddoto e rendema. No Allah wiruno wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wana njuule ala ko toppirɗo e julde nde. Julde tan saɗani saɗi ko njuulu ngu heɓa fodde mum. Juule no foti juuldede ni, juule nde foti juuldede nde, juule ɗo foti juulede ɗo. Njuulu ne jogii condition ŋaaji muɗum haa timmi. So tawi tan waɗirama noon nden ɗon juulde ma yi, so tawi a himmirni wadde goful, njuulu ngu ara daro yeeso ma renma, non ka wadde goful ngol. So tawi goɗɗo itti bonande ene muuyi ittude bonande nde ene faara e ma, so tawi a woni juulowo tigi tigi toppittoɗo julde nde, julde nde ma dande wona heedo hakkunde ma e on gadduɗo anniya bonɗo ene yiɗi wadde e ma. Foti ko anniya mum, foti ko kongol mum, foti ko gollal muɗum. Wi aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Joni noon ne laaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, sa juuli tisbar a moƴƴini, on tisbar ma rene ha takusan. Sa juuli takusan a moƴƴini, on takusan ma rene ha futuru. Sa juuli futuru a moƴƴini, on futuru ren ma ha geƴe. Sa juuli geƴe a moƴƴini, on geƴe ren ma ha subaka. Ndeke so tawi tan a yi aɗa juula, kono noon a renaka e kala hunde bonande ko fati e bonande gotel geɗɗiti, ma woni ko Allah ko halno ko woda ni, walla taw ko an woni mo moƴƴinani. Ete wonde ko an woni mo moƴƴinani e ko Allah ko halno ko wodani so gardi, aɗa andi kam ko an tan heedata e lubbutu. Sabu Allah kam tabaraka wa taala wa huwa asdaqul qa'ilin, kanko ɓuri gonɗude ɓaccuni Allah kam waddataki ɓuri. Allah kañum halta ko wona gonga, ewa. Sabu ene jeeya e sifaji makko sappo e tati ɗi cifurɗen e makko wonde ko gonɗuɗo, ewa. Ene jombi e makko wonde fenande, ewa. Ɗo wiyamma yajibu lillahi alwujud wal qitam kada albaqa wal ghina almutlaqu am wa khulfuhu bi khalqihi bila misal wa wahdatu dhati wa wasl wal fi'al qudratun ilmun haya qudratun iradatun ilmun haya sam'un kalamun basarun dhi wajibat. Ɗiɗo sifaji so tabiti e hunde tan nden hunde wawata halde ko wona gonga, ewa, ewa. Wa yastahilu diddu hadhihi sifat al adamu al huduthu dhali al hadithat kada al fana wal iftiqar udda wa an yumasala wa nafyu al wahda ajzun karahatun jahlun wa mamad samamun bakamun aman sumat. Kon de o limtoyto sifaji nelaɗo Allah to o yimato ko muhalun al kadhib wal manhiju ka adami tabligh ya zakiju, wonde ɓe fenoɓe ɗum wawa wonde. Sabu holɗum ko Allah wi ɓe kaali gonga, Allah noon kalmo wi haali gonga on wonta penowo. Wadde so on woni penowo tan tawata ko Allah binoɗo haali gonga o, wadde haalani gonga ete uyima ɗum ne jambe Allah. Ewa joni ɗiɗo waktuji joyyi ko ni ɗi mbaadi e neɗɗo o, caggal a golli yamirore nde a heeɓi sandagement ha gasi ɗi gona bonifice holɗum kadi e rendema. Oy ɗum ko waktuji ɗi mbayi noon. Oy waktu aljuma o kadi ene jogii kiiridi ɗi ganduɗa ɗum waktuji goɗɗi ɗi ala hen. Sabu ɗiɗo waktuji ɗi jogii capacité tan ko rendema hakkunde waktu e waktu. Tisbar wawi rendema tan ko ha takusan, futuru wawi rendema tan ko ha geƴe, geƴe wawi rendema tan ko ha fajiri, fajiri o wawi rendema ko ha tisbar. Kono waktu juma o aljuma hakke no way hewde doole e no way jogade degré omo renma ha aljuma o arta. Waktu aljuma yoni a yaadi e nediji ɗi, la budda nediji ɗi toppite, holɗum yaade law. Taw kadi aɗa looti longal juma, taw aɗa ɓurni comci moƴƴi, aɗa waɗi uranteri, ɓandu ma fof ne uuri, hunuko ma ene uuri, a yeehi yaadu fewndu, a yeehi juma, a yettima a taɓaki hay goto, a yettima a haaldani hay goto, a waɗi ko adduma ko, a hettima khutba o no poɗɗa heptorade ɗum, a juuli farilla o no poɗɗa juuldude ɗum, a ummima a hooti. Sa waɗiri ni a moƴƴini, on aljuma mo rene ha aljuma goɗɗo.
kala ko jogorɗa himmirande e goofi ma aljuma o reene hen, juma o ma reene hen, waktu o ma reene hen, kala ko jogori himmirnede goɗɗum yande e ma ɗumne kadi ma reene hen, ɗum ko juma o rokkanma ɗum, woni waktu o. Deke so tawi tan a yi wayani noon andu wonto mankinɗa, wonto mankinɗa. So wonti an a heeɗ grand place tan gona toon, jewta ha juma yonta tan jaara noon paya juma, koye sallige tan jaatuɗa, ɓandu ma ndu laaɓani, ɓandu ndu uurani, comci ɗi laaɓani uurani, hay soccade a soccaki an kay ka jat tan ille wona haajo tiɗɗinoma. Jettoɗa kadi donka dañde place, aɗa yaɓɓa ɓe, aɗa taaɓo ɓe, aɗa lora ɓe, aɗa lebta ɓe. Jettoɗa kadi ko dille fof jeeƴoɗa, kaalduɗo e ma fof kaala, haymo haaldani e ma kaalda e mum. Hutba o yonta a watta sentir ko hutbate ko, ko goɗɗum mijotoɗa. Ɓe henniɗano ha jalta kirol juma juule a yalti hay dahamme goto a yadani, ille haynokko a yahano. An oɗo waktu wawa rendema, saabu holko woni noon, koma dokka hunde fodde mum rukkuma fodde mum, hunde koma dokka ɗum fodde mum kañumne rutto rukkuma fodde muɗum. Kono so juma o moƴƴinama omo renma ha juma o arta. Ɗum ɗo ko haala nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ko noonne kadi wa ramadanun ila ramadan, korka yonti a jaɓɓorima lewru ndu konnguɗi moƴƴi e sifaji moƴƴi, to wona no yimɓeɓe mbaɗata hannde ni. So korka ha fandima ɓe mbiya bone ari, en mborama musiba ari, en mborama caɗele gaari, jomumen jaɓɓoro ni koɗo Allah, koɗo Allah. Hay sinno ko koɗo bamma tan wonno, sa nani en ara aɗa fonno haalde hen konnguɗi moƴƴi pilɗi. Hay sinno ko koɗo musidɗo ma tan wonno, sene ara ema aɗa fonno ha jaɓɓora ɗum konnguɗi moƴƴi urɗi. Ala ko haali koɗo mo ganduɗa ko dayfullahi ila ibadillahi, dayfun minallahi ila ibadillahi, ko koɗo moƴƴo ummiɗo to Allah ene fayi e jiyaɓe Allah. On koɗo wonko handi jaɓɓorede ko wona statiji jalniɗi, ko wona vidoji jalniɗi, ko wona konnguɗi jalniɗi ganduɗa ene jalkita diine. Foti ko bismede bismago moƴƴo ballikinoɗa Allah guila e joni. Koɗo nan ara so ari mbaɗe anniyi gollude mo no pommi gollirde mo ni, hay sa alano degré ma Allah rokki degré ha mbawa gollirde no poɗɗa gollirde ni. Nde wonno kala no jaɓɓorɗa hunde ko noon hunde nde toranma. Sa jaɓɓorima tan mi wawa tan a wawa, kono sa jaɓɓorima mbaɗa wawi hay sa wawa ma Allah lowe ma sembe, saabu hay goto ala sembe, hay goto ala hattan, foof koto Allah ummorto. Allah noon no yirata ko fewi ni ko noon o yirata ko suuɗi ko. So andi nderma ala ko woni toon, so wona tan jalkitgol e pijirgol ewa, o ƴeewa ko woni jalkitgol e pijirgol o loowa e ma. An hay sa huuri a hordade ɗum sifa yidde, korduɗa tan ko ande felede, walla koruɗa tan ko ande wiyede ka jasɗo, walla koruɗa tan ko hulde jeygol gila maɗi naata jeygol. Kono ko wiyete yidde ko dahamme ko e uurgol ko ɗum ala toon. An on ɗon korka o wawa rendema ha korka goɗɗo arta. An kay ko ummanɗa fof a yanat hen, ko ummi fof kadi yanat e ma. Kono so tawi a jaɓɓima lewru ndu no poɗɗa jaɓɓorade ɗum, a bismima lewru ndu no poɗɗa bismorade ɗum, ndu ari e ma, a andi farillaji mayru, a andi sunnaji mayru, a andi jiɗaɗi mayru, wadde kalen ka anda to a namdima. Holkono namdi ko ganduɗa ɗum ɗo ko ma waɗe tan a namdima a andi. Ɗum ɗo noon hay sinno waɗaka ala ko bonnata, kono ɓuuri moƴƴuɗon ko yo waɗe, ene tengti kadi yo waɗe sunnaji ɗi. E ko ganduɗa sa waɗano ala ko bonnata, kono sa waɗi ɓuuri moƴƴude hayso tengtani woni jiɗaɗi ɗi foof a namdima guila lewru ndu arani. A andi no humtorte, a andi no hejjorte, a andi holko haɗa e korka e holko jiɗa e korka, holno paduɗa poɗɗa wadude e korka e jammaji ɗi, e holno poɗɗa wadude e korka ñalawmaji ɗi, holno poɗɗa wadude e julɓe e lewru he. Ɗu foof a andi ɗum guila lewru ndu arani, a fami ɗum. Ndu ari a wallinima Allah a gollindu, ñalawma o aɗa horandu, aɗa suuri ɗemgal ma e tebbuli janani, aɗa suuri guite ma e kala ka fotano darde, aɗa suuri juuɗe ma ka fotano memde, aɗa suuri koyɗe ma ɗa fotano yaade.
ada suri farjima ta afarano hutoraade ada suri noppima ko afarano nanandi awuri ni ada wallino hen Allah ko Allah jey hatan ada hora nyalawmaaji ada wadda hen istighfar salatul fatih la ilaha illa Allah jammaaji di yunti kumtoda poftoda taggal dum ummoda katanda ayde Allah fof mbada ada jokka en damma ada walla miskine be burda dole a wuri ni ha lewru ndu mayi ande so Allah jabi ndudo lewru mandu rere ha lewru wondu arta sa ummani mako fewan ma lewru ndu gardi non ka waddi sa itti anne bondo lewru ndu hadma timminde sa wi ada hala kongol bongol lewru ndu hadma halde sa wi ada golla golle bonde kadi lewru ndu hadma golluti wobbe kadi so itti anniyaji bondi kuccini ema lewru ndu heda hen itti kongudi bonde mbine ngaybinirma lewru ndu heda hen itti golle bonde mbine liba ema kadi lewru ndu kadi heda hen holko wadi non ko an mujjinindu wadde kayrune ndu mujjinanma ko ni lewru ndu wondirte ko ni lewru ndu jabborte dum woni mukaffiratun lima baynahunna izajtana bal kaba'ira baade non a wona demgal ma fendi halde ko wona gonga sedade ko wona gonga kala ka yeno naka yeno naka kala ka anda a anda a wonaani noppi ma hidiyade goofi a wonaani demgal ma fendi a wonaani terde ma hutora dum do a farano hutoraade a wonaani horema halkoyde julbe woreede julbe a wonaani horema yaroyde sangaraaji walla hutoraade ko ene bonna hakkille ma ko ene lorma ko heddi gede piltoje cewde de dum kam ko momtete tan yaferta so tawi tan arinte bakkatuji mawdidi to kosdi kam yaferta ewa sa watti ngad renta to kosdi kadi beedo kadi wadde securite alhamdulillahi rabbil alamin tar muhammadu siraji ko be mbi ko fayde e ngeloba ko hejjata e barme ko fayde e ngeloba ko dum hejjata e barme ewa korka sa wi ada natara dum ada hala mum de sata waati ko komno barigal so wadama dow tulde ragatan atalli atallani barigal fawama dow tulde ragatan a ummi ma dow tulde ada dirna barigal a oppi barigal ngal a dirna ko ngal jahowal tan sa dirna ngal ne moddi sa dirna ngal ene moddi ko ngal jahowal tan koor kané ko no ko warango pure mum e moddereji mum dum hay goto andano futi kala hen do natirda anon kat gasnoyti ko moddereji puli mofti e korka dum wo tejjo fof heblos process sakono mo ganduda adornoki yaade dental yaade jamaaji en adornoki yurdoyde en fof ne way porfidde e ndudo lewru male lewru ndu masorama goto has lewru ndu mayi dum heddo e makko ewa ko Allah non woni gasno ewa ala ko wodani en so wona halde ash-shaykhu dalun wa mu'inun kono wal khalqu wal fi'lu huwa lillahi subhanahu wa ta'ala neddo ko pamda ko dum tan kalta kala kadi kada don kono nanno tinden ba tago gollino dum cerno ala ko wawi hen almud ala ko wawi hen dum ko Allah subhanahu wa ta'ala Allah non woni nanno yo nanno en kadi kado hala ko enen halobbe e hedibe foppote makka do wono enen fof enen jidi wade non no hettortobe jidirta wade non ni accuni ko enen halobbe buri hatu jinde yidde wade non sabu neddo halirta hunde taw wayi non ha gasi sinno de ko non wano modja sa wayi hunde de ha gasi hunde de kaltande a wayi non ha gasi a ruttima ada halande kalmo kalamda nanat forso kono so tawi asu wawade non ada eto an sa halni yimbe ben wonata koy etati daccudi wombe kalanta taw ben bayino na gas taw eto gongol kotama artata dum wadi eden katujini edwaaw yu Allah rukku en siforade non dido moddereji en ciforaki non eden gandi kadi en ciforaki non kono Allah ko moddo kanko woni fewnoo kanko woni burnoo yo fewnu en yo burnu en saw barke Allah en ala dum sallallahu alaihi wasallam tasawbarka shaykhana ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu
سب بركة القرآن العظيم سب بركيجي سرم من يجيكنا من قال غوتو وان ركدوم تشلل ركدوم حتان ركدوم سفتين ركدوم ياجير غولير ليورندو نو الله يديرني الله نيونو قال غوتو غولير ليورندو نو الله يديرني سو غولي كدي الله جاب سو الله جابي كدي موفتنامو دوم اي نوكو مو غاندودا باكاتوجي ماكو نجيتاتا ساكا بون يو الله يورمرو دوم وورببه يافرو دوم مايببه Allah lumtinana en cellal timmungal e yaajende timmunde ha kala goto golla lewrundu wi nuyidirni yo Allah wadan en non Allah wadan en kad newoya klima moddo weyo moddo umgo gollem e do welede kala ko golla kadi Allah jaba ko tata fof Allah yafo alhamdulillahi rabbil alamin halaka heewi no feewi sidi muhammadu siraji dum non mata ko dum do woni ko Allah arzikino en wawde halde hen in uridu illa al islaha mastada'tu وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ومسد من إنجل من المود من الحسيني مشار عبد الكريم كانت قلايا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته